ko histoire professeur jo jannayno do village um ko yow janni cour makko kay ko law gayni o ni elef be makko ben jango mo kala mabbe yodo appréciation cour mabbe warta jangon ko c'est sur le pardon o ni elef be makko ben non mo kala ndeno ara jango yo ardu e sac de pomme de terre fiye badu cour mabbe on elef be ngi nokke professeur elala elef be mo kala mabbe hoti ka sudu o ni ha jango be ardi mo kala mabbe ino ardi e sac de pomme de terre Monsieur yo wadi cour makko haaw gayni on tuma si o inni elef be makko ben mo kala e mabbe o jettu pomme de terre kala ko woni kander saaku makko o winda don inde kala bonnu do mako tawata wata mo munyanade elef be ben inni okay professeur mo kala e mabbe windi inde kala bonnu do dun tata no sattan mo munyagol kander sac de pomme de terre on tuma professeur jo mabbe on inni be mo kala e mabbe kadi o jettu sac bungon bamba mo kaw yata wo yo wonde sac makko wata o accidu sac makko on tuma elef be ben inni elala professeur jo inni be yobe bambu sak jidin hanti ma lewru arabi tali sak jidin kabe yata wobe wonde manji on tuma mo kala e mabbe hoti elef be ben bambi sak jidin kabe yata wota be wonde sak jidin ha ko yontere timmata tay pomme de terre jidin fuddi ke fuddude kander sak ji on tuma continue donc lewru nun timmata tay pomme de terre jidin boni kander sak ji ha fuddi ke lubude sonjabe kambe tigi bambu be sak jidin be on tuma be yiltiti be arkay kolbe yidi professeur mabbe be explicani professeur mabbe be ni a pomme de terre jeden boni dey no sonju debe on tuma professeur mabbe inni be awa yide pomme de terre ko boni kon no wastay goddo bonni ma haaw gayni a jetti dum a wadi kaberne ma no juuti tanu kreye hen hakkunde ma e makko ala long stay amun nyanaki mo fayn tinkadi ala long yaw yey ha pomme de terre jeden bona du woni bon bonna berne ma ni tawata hay munnyanagol goddo joni berne ma ndin boni yawata munnyitanaade goddo tawta hay halna da gonga no satti famugol professeur jongi nibe mo kala e mabbe ko hondum be subi entre ettugol he non jogano dimmobe mumbe bo wano pomme de terre dem bonirno ga berne mabbe ha bonna be berne nen ka be yafantu kala bondobe on tuma be fo e mabbe benni professeur si allah newni jabi a partir d'aujourd'hui kala bonnu dolan mingo mi yafurantum fi allah o histoire c'est une petite histoire de conseil hande si goddo bonnima anditu anka je dia bonnino goddo go si o landike ma pardon haw gayni ay nyanga wa tamo mo nyanaade anditu no gasa jangu ko ambon mi tamo ka mun nyanaaki mo hande don jangu kan kadi o mun nyanu itakuma sai no fokadi awa wali famudin no fu anditu hunde wotere allah won hino dalani en ya fondire hakkunde mo bonnereji mon nin fi min kadi yo mi yafano on nyande o wawa na hore mum hasitay a watta fi neddo bonnudo ma on wadu fi allah anditu ko allah tagi ngi fu no wawa hara bonnata neddo di mojuma kon hay goto wata innude kanko haynde wotere o bonnali allah sayno satta ma mun nyurangol mo kanko bonnere makko nin wardu fi allah fi yo allah yafano en jango accin kreygol hen hakkunde meden on fo mi torki on stay video ango weli on yo like video abono don active on close de notification partage on lamo ka different group ji fi yo sensibilize yimbe ben torondire ngi fu si goddo bonni haaw gayni o torike yafuye yafano demmo stay o torai kadi yafuye ang itu henon ka bernema an yoda an kam bonni ma mettatama hara wadal ka bernema sakko dum kreya hen hakkune ma goddo madum sakko dum bonna bernema de nyandego on fomi tori kion abona gol achanol lam avimo ka espace commentaire on daron video wankou blg officiel